ngawndere nyalomaare 16 lewru ut hitaande 2023 ummaatooje wurti hebbini daldal piirowal berniwol ngawndere. Nonnon hande ngam jaɓɓugo merjo berniwol ngawndere Bobbo Salihu ɓaawo o yalɗiri haa Yahunde o hoosi caahunga yettoore nga marata saahu tilimngu hokkaama o subtaama nder mer'en ɓurduɓe huwugo haa nder lesɗe men Afirka. Hawritirde nde mooɓi ummaatoore ɗuunde ummi haa nokkuuje feere-feere. Ɓe fuu maɓɓe ɓe njalɗiri haa daldal piirowal ɓe ngaɗi defile nder berniwol ngawndere haa ɓe njetti saare maako. Ummaatoore waali waɗugo siyasa haa yettire njamdi. Ɓe kolli mo seyo be kuuɗe tibinɗe ɗe kowi. O tawaama nder himɓe ɓurduɓe suftaaɓe haa nder lesɗe 15 nder lesɗe Afirka. Ɗum fototiri be nyaloomaare nde siptorgo hande wakkati hande kawtal lesɗe duuniyaaru suglanowal de'ende hokkiti tayre bakasi haa lesdi Cameroon. Keɗite Bobo Salihu. ngawndere mi yetti on ɓe ngam bolide wala haala hande cérémonie en waɗi on waɗi ha ngawndere balɗe salini ɗo ɓe waɗi ɓe mbiyata cérémonie je ɓe hokkatitta himɓe je holli kamɓe bo ɓe kuugal maɓɓe ɓe kuuɗe maɓɓe ha nder lesdi men Cameroon na Cameroon tan bo lesdi Afrique 15 yaaliri ha cérémonie majum. En ɗo andi men laari ɓe primi bana par exemple président oɗo Blé Goûté na o Côte d'Ivoire woni ɓe primi maire Bangui ɓe primi ministre en Bangui ɓe primi yimɓe Maroc en. Donc ɗum prime hokkata himɓe je distingui ɓe kuugal maɓɓe. En ɗo andi bo coïncide ɓe hande Bakassi ɗon en andi enen pat Cameroun en pat andi haala Bakassi ɗon ɗum tawre leddi Cameroun noon amma ɗo waɗa no haala ɓe Nigéria amma haala majum président yaari kiita haɓre ɗo waɗa no o wi kay kanko yiɗa haala haɓre wiɗi o yaara kiita on mo kiita hokkiti fof kanko noon d' abord ngam majum ɓe woyi haala majum ɓe yaari ha kiita hokkiti Cameroun noon lesdi majum. Date 14 août 2008 on ɓe hokki rétrocession majum. Hande ɗum duuɓi 15 yende 14 août sali ɗo kanjum on yende 14 on majum ɗo ɓeɗo prima hande ɓe prima Paul Biya nga o habdi ɓe haala majum. Ɓeɗo prima Paul Biya ɗo ɓeɗo prima bo himɓeje ha nder kuuɗe maɓɓe ha nder Cameroun ɗo ɓe se distingue ɓe kuuɓe fewrugo kuuɓe yawa ha nder majum minen bo ɓe tawi mino fof kuuɗe amin voɗi hande ha nder commune en to a foni nder commune ji ɗi pat ɓe tari ɓe tawi wala commune on je ɗo habda ɓe kuuɗe majum bana commune Ngawndere ville ngam majum on anda bo na mawnugo mairie na ɗuɗugo ce ɗon kuugal kam wuro mawnan mertude joɗi ha suudu wala ko huwa on heɓan ceede on bo wirta ko nafata ɗo kam pat ɗon critére ji itti on se lutti commune ville Ngawndere kanjum Allah hokki amin min seyri bo be majum min seyri be prix majum ngam prix majum holli d'accord ɓe hokkay prix ma miɗo andi onon yimɓe wuro kam on ɗo laara no min habbita wuro majum Allah holli kadi jotta kam on ɗo laara majum ɗo on tabitina na ha min ɗo wuron tan ɓeɗo laara ha nder Cameroun majum ɓe ha yaasi lesdi fuu ɓe laara ko min habdata majum ngam majum miɗo yetta yimɓe je habdi suɓi amin ardini amin ha kuugal majum miɗo yetta yimɓe ngam ɓeɗo valla amin ha kuugal majum ngam to na yimɓe ɗo valla amin noon min fotano min wona e kuugal majum ha yotta an woni ɗo ngam majum on min kam prix majum maɓɓe hoore mum walla hokkiti yimɓe on o nonde yimɓe Ngawndere je valli ɗo ɗum prix maɓɓe on na prix am yawa ɗum prix maɓɓe on prix ɗo na ɗum je maɓɓe on ko mi fiyata kadi